assalamu alaikum. Maaleykum salam. To gorko ma woni? Seydi Thiam. Ana selli hande ana di yombi koy. Mbimi ko to gorko ma woni so mo do mbiya mo do so ala do mbiya wala. Wala galle ma. On gelde do ne ma bandirabe julbi nan ha. Ah. To jam galle ma woni omo do wala ala. Wala do. Très bien non mbiyatami. Wala do. A wala do? D'accord. So ari. Mbiyama mino mi arindo. Ana arindo. Eyi. Mbiyama min wi. An wi. Yo ya bitikaji to. O sooda perkal danejo tal. O waɗa e poos makko kasanke makko. Subhanallah ko ɗum woni? Ko woni subhanallah hen. Subhanallah pour holɗum? Bari ɗum ɗo wona tokara woni ɗo hen. Hol tokor? Yan ko ɗum woni an? Nana ko kalantumami ko jaɓa ko kalantumami ko. So ari yo sood perkal danejo tal o fiya e poos makko kasanke makko. Iko addi woni? Mbiyama kalɗo men mbawi hawrude ko tuyi. Somi tawnomo ɗo e galle makko ko tuyi. Yoni? Somin kawri koye jeere ko tuyi, so garage ko tuyi, so tufde ko tuyi, so pale ko tuyi, so gese ko tuyi. Yonani? So garage ko tuyi. Yonata? Yonata, pourquoi ne yona? An ko woni an ko lawma. Layno gorko ma ko bandi, ko say ko salte, ko neɗɗo bolle puyɗi, ko neɗɗo huya haya, ittata e ɓuɓi wattata e nayi. Bolle puyɗi. Par ce que min cikkannomi ko seydam ko guiɗam ko minen ndendi fof minen mbaddata fof ndeketo mi ko kanko ko bandi ko bordel ko say woppata ko haami tawa mi liggoyo kanko ara e galle he o ñalla hon so tawi ɗon hammadi yo muɗuminin ɗum so tawi ɗon ma ndiɗino kadi yo mottin ɗum noon par ce que mino sikkata mataw min rewɓe ɓe desmi hen e ko rewɓe tan mana ndiɗino ko huya haya en tan ko lacciri dambude adi mebbo Iyan anne bibi do henna boɗa ha ko an wajimi do henna biɗa mi woto mi ya abu wona Allah den wawi jaha Allah den wawi jaha yo haajam bon hen Allah den wawi min fusina min en tout cas so ari mbiyamo mi ari no ɗo yo fewjo kasange makko c'est tout mi hanni mon so ari kalnam ya natti an so natti ko an natti ya natti an jogoɗo natte ɗo pourquoi de mera nata o renomi de te min mi hoto fontumi an kanko mbeɗen ɗaɓɓomo mbeɗen raddemo mbeɗen jiiɗomo hoto fontumi ɗum ko jam so wona jam noon ɗum kay wona jam hoto won jam abu ɗon a wawa ɗum mi haalanma ay abu mo mbiyataɗa radda o eyyi Allah ne seedi a dañata hen ko welma malab a dañata hen kadi ko ɓuuɓi ɓerde ma d'accord malab an aɗa sikki ko an wayabu malab an ko ka debbo mi haaldata e ma ka debbo mi haaldata e ma kanko jinmi yiide moƴƴi haalde mani ko ta kala ko wari ha ko mamaye ɗum moƴƴi malab ya barke rasulullahi malab iwonon koye ɗum ɗo fayanto moƴƴi koye bandiraɓe aɗa wanma ka bani la ilaha illallah muhammadu rasulullah alay saago a wiyanoma tan ya jooɗo e galle ma donkanaɗa Abou Thiam jamma ñalawma subaka kikiɗe aɗa wuuri tan galle mum aɗa woni tan tenkowo aɗa heeɓi galle mum aɗa jooɗi joni kam a borama ɗo ko ɗo tan woni hankkadi ɗum ɗo henna ko ɗo woni fin hankkadi ɗo tan golle boni tawi puɗɗaka ƴeew tan ɗum ɗo mo ƴeewiri rewɓe makko caysiyagal Abou ne suusi ƴeewiri rewɓe ma caysiyagal an Abou Thiam mala ha yeeso ko lawol a warama mi haalan a wara onon kam kadi so dambo yo andu ko dambidi e Kadija nan Kadija an damboruma nder ndu ko ndu woni an Abou Thiam yalti galle gila yalti ha hande artani comci fo mbarñi ngol fo wari ala sago no hon ngol neɗɗo woni nden ɓorri ɗum ɗo fo mi wari ñayni baani aha noon o wi so yeehi so fatte Abou maayo ko tuyi juma ko tuyi jeere ko tuyi gallum ko tuyi gila o yeehi ha joɗo atta yata waɗa ko tuyi e lawol hende ko ɗum kulmi a faami min kulmi ko yata wona kanko wona ko pejoten ko ɗo ko de ko pejo yata deyde rewi lawol de taw haala Allah o lendi mi hulɓinide assalamu aleykum Abou aleykum salam no mbaɗɗon tambe nan seeɗa ɗum gabuma on gabbude kam min somi yimi abbetaki koro gañanimi a yimo mati mi yimo koni mi tuurni mi koñi mi waɗi embouteillage mi waɗi débrouillé mi waɗi less mi waɗi dow mi ronkiyo mi yimo o sornoyima mi yii ha galle maɓɓe tawmi ɗon ko dewel ngel mi anduno kadi mi haalni dewel ngel ko ɓolta ha laaɓi cer yalla bon mbimi so tawi jaam galle ma ari wimo min mi arin ɗo an Abou mi arin ɗo yo faam yo wi jaam galle makko yo ya birikaji ɗi guila kella ko law guila ɗi uddani o sooda perkal danejo tal o fiye poos makko kasanke makko assalamu aleykum kalɗo men kawri ko tuyi ete mi ala hen cakani mi ala hen sibbo Allah Abou yalta firini mi ala hen Abou tino artir hakkille ma mi ala hen Abou tino hokkuba taw min ko ni gandirma eyi ni min gandirma ko ni min goruma tan e poɗɗo Abou awa gas Abou yastaghfirullah
asafirullah abu a juumi ko ngi mami a witi mina dogere heññew abu bone woni seydou abu ko woni tinno o samida haalde walla ma ha jango walla ɓaawa jango garade ala ana wittimi kam doga aɗa signa aɗa gueɗa guerte aɗa gasa leydi aɗa heɓɓa kaaƴe ko woni o bone woni kadi ɗum walla ma ha jango mi yiiɗa haalde mi yiiɗa sippirede mi yiiɗa mi hawre ƴeew kasanke makko oɓaɗo kasanke oba diwi ɗon de e seydou ba jiɗɗa komi haalma ɗum jimi haalnede jinmi ko andindema noon eyyi abou kalis eyyi cikkannumi ko sehil wallahi sehil ma abou kalis cikkannumi ko giɗo ɓi yumma tawmi abou kalis ko bandi ko sayi ko astagfirullah salte ko neɗɗo bonɗo ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema o ala jaygo huɓɓage lakande ala kuɓɓana ɗum sowona abou kalis jiɗi abou kalis an par ce que abou kalis min cikkannumi komin ɓiɓɓe yumma eyyi abou kalis mbiɗa nanguir ɗum enen minen ndendi tout dekete abou kalis woppata ko hami dawa ara caggalam tawɗo rewɓe ɓeeɗo tawɗo hammadi e kadiji e so tawi ɗo kadiji wiyen wattin ɗum noon so tawi ɗo hammadi wiyen ɗuminin ɗum min seedima kono ceerto ɓe kamɓe kaali minen kaali non woori ɓe kaali kadi ɓe penata ɓe min nehi ɗumen oɗo hammadi darem en jaare duuɓi sappo e jeegom oɗo ko en yaare ko cukalel toksel ɗuminin ɗum abou abou ka kelli faade e wuuro he min kadi hakkude ma abou kalis ɓooyi wona hannde fuɗɗi gila yimmirama moon faade hannde ɓe oto men abou e yimɓe ɗiɗo cukalel e debbo o jaam haala mum ha sikki no joguiɗa ɗo ɓe allah ne andi kay allah ne andi allah abou kalis woni ɗo wala ɗo ko fenade mboɗa settade ɗum min ɓe ko fenoɓe koɓe nafigueji ɓe jiiɗa nato e galle ɓe jiiɗa nokkoɗo longere ko goho ka neɗɗo moƴƴo ɓe ko bonande o neɗɗagal ma o ko moɗo bonɗo sukono wi gadde sadak oto naati erreur d' accord a yiye galle abou kalis a haali ko kalɗa ɗo ko rutto mi yaata makko mbiya yerlo yaako ma ko erreur gonɗa iblis noon a wawi julɗo wawi keefeɗo wawi miru wawi mbaadi wawani wallam seeɗa wallam kadi paama hoko sikkata taw wona noon hoko cikkata kadi ma yaaro taw yarani noon aboude hen hoore ma saabu bone ficci allahji seydi ba nenɗa ɓe heɗo allah wawi ficce allah wawi mudrus allah wawi wiyam parñini parñana joni ko raɓɓiɗe haala ko junnanno e haala allah wawi taw ko fenani joni min teyi gasi min te abou kalis kala min mbawi hawde ko tuyi komi nawmala abou rento mi rentaki min teyi renɗota felede min teyi yomi fele ɓe haala mabɓe wona haala joni min teyi ko fenoɓe min teyi heɗen haalama min teyi o eyyi o fof ɓuuri bonde wallahi barki allah o fof ɓuuri wonde neɗɗo min jahanden ladde heccaji ayoɗo kanko rewi amen hammadi haalani kanko rewi amen ko waɗi ɗum nde min jeehi nde min an haala aɗa amajjani heccaji ladde woni hen heccaji ladde amajjani haala heccaji ladde min mbiɗa min jaha ladde o jooɗi ɗo biyo omo rewi amen ya muñ wona jumde ala fof rewɗani o fof ayo o ɓuuri abou kalis wadde ko ujunere ɓurtirade noon o wi min ujunere kadiji ujunere o moni pour ol ɗum o wonde amen wonde amen o moni pour wonde mon eyyi o moni wona yiji ay ko pewi ɗo ko wona tan pewji joni ha ɓuuri bonde wona yi ala ala abou kam abou cam ɓe mbaɗete onon on jiiɗu an ka ko an waɗimo an na on nafigo an jiiɗu onko senneji an ka onko nafiga jinneji ka nafiga heɓ ɗon on yaha walla min min mayde makko wona on mbaɗi ɓi debbo goto mon kon fenoɓe kon nafigueji walla min kay neɗɗo debbo goto abou kalis ɓuuri noon ɗi fof sako noon walla min agge walla min ummo min an jona wawalni min oɗon mbaɗɗa ummade ɓe min o suwa an ka nafiga ala anda suwa an walla ka suwa nafiga ma hoy tako ɓe ndewɗa a hoyat hande darmanandi ka nafiga ɗa waɗi konɗo guiton mbakono gabbon yerlen deɗo pe ummu ummu an ummu to mere wadde ɓeɗen gona sehilaɓe ɓe gona sehilaɓe gona yiɗɓe gona wacca ho an ɓen jiiɗi ko wardem nani wona mi haalino nani on accira jigui sehilaɓe mo ɓiggitma mo ɓiggitma on accira jigui sehilaɓe joni kam nani ko ɓuuri hollodiri nani allahu ɗo kam safara laaɗo allahu akbar nani oro enen ko haade gonga ko min hiiɓe goñaba kayn laaɓi ay min ko min tigui reeni ñayaba ndeke noon onon kay kon gasɓe ha laaɓɗon an joni sinno tan ko maayo wonno wiyete ko ɓeeɓi an sinno ko woyni wonno wiyete ko wori la ilaha illallah rasulullah sallallahu alaihi joni noon min kam min jaɓata tan ko wona ko abkasi tan wonno joni ɓe goni ɗiɗo ko pittaɗi ɗiɗi joɓotoɗi hade am tawni manan diɗuno yadata abkasi ay oɗo ndeɗo firnilde ko on guittomi taw wona sehilaɓe ɓe wona yiɗɓe walla ɓe sa andir ko mbaɗata ɗo henno ko
an a ñalata joni jana fofa ñoro Allah jarama on jarama mbaare sesi mi ruttoto makko Seydi Ba o mo andi wona mere waɗi mo dogde te billahi barke rasulullah ɗo naati fof mi naara ɗon mi yooɓo Abou Kalis mi ara ɗum tannimu omande wala ha wala ko ɗi onon yon jiiru gallam nan tan mbatta ɗum gorgel mon tannen cikon min maaro ko ɓe cikkat ko ɓe cik jambour minaka barke on to jiiɗon fof tan koye bonandere jaaro haydi faale naati emmata ɗum ɗo ma jibin jam jibinan ha haydara hay yoɓe jaltu tan luttata ko seeɗa omo ara mo waɗa ko duttorde mbatta arrière mbimi avance tan mbiya arrière ni tan tan jeehe